Kode Radio International wolwata dow mita 30.1 kilohertz ujuneje joyetati itemeɗɗe joynayi e sappo. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka men be jamare hande, barka meɗen belorki fottama ɗon nder taskaraji suudu radio Kode International wondu Abuja, lamorde leydi Nigeria. Kode Radio International Abuja ɗon waddana on taskaramji derɗengal fulfulde iga jamdi joyetati yahuki joyetati reta jamman waktuji Nigeria, Niger, Chadi e Kamaru. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal salminto e foɗɗanki walla ɓangal taskaranji amin ɗi jemmare hande nyalande abde. To nder taskaranji ɗumin taski waddunoyki on hande min jogani on rahotoji fere iga ɗo Abuja. Min godi rahotol dow jonde hukumaji rento waɗi e ardiɗo leydi Nigeria. That we have peace, security and stability in our country. We gave him ardiɗo leddi jinni darnde ngam tabitingo jonde jam be de'ende ha lesdi meɗen ɗo. Min andinimo ko fe'ata, nonnon bo min ɗotani umrore maako ha yillugo nokkuje bonondaji fe'i musamman diwal Plateau, diwal Benue be Borno. Min gaddanimo rahotowol dow giidal ngal o tefi min gaɗida be ardiɓe siyasa. Issue of insecurity often is not just federal government. Ha ton diwal Bauchi min jogani on rahotol dow gilla ka ballo ardiɗo police yaari ha diwal Bauchi. Mirawo moyi e moyi'aɓe ka haala e tana inspector general mo yan sanda e moggal lesdi o bete kun e darde mako mo dari ngam yiki mo sawrake ɓe gaɓe jogo kugal maɓɓe hakkunde maɓɓe e jomirawo. To goɗɗo nasta gongal kugal AIG Abubakar Sadiq Aliyu mo yi'i na wawi mo wardu e goɗɗum kesum ba mo waru ngam yiki mo tabbitina mo ɓesdani taadiɓe yan sanda en tiiɗal koppi ngam yiki ɓe kuwi non no hani. Ha lesdi Niger ma min godi rahotol. To heɗitoɓe hande min dokka on munyal min keɓata waddunoyki on kubaruji duniyaru sabo dalilaji goɗɗi. Ngam non hay mo itinon jonde ngam heɗitaki taskaranji ɗumin taski waddunoyki on jemmare nde. To madalla da fuɗɗiren rahotoji ɗumin taskani on jemmare nde. Ardiɗo leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu umri hukumaji rento Nigeria yawa wadda ragare fitinaji isoyde rento nder diwe Benue, Plateau, Borno yidata. Tinubu on waɗi umrore nden ha jonde majalisaru rento Nigeria. Da wakilijo Kode Radio mo sare laamu Asorot Bila Umar Aliyu e rahotol dow jonde nden. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu waɗi giidal be lise hukumaji rento lesdi ndin ha fada wato Asorok Villa. Nder yaaliriɓe ha jonde man ni wodi sawrowo ardiɗo lesdi dow ko larani rento wato National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu be ardiɓe lise soja en lesdi ndin wato Chief of Defence Staff General Christopher Musa be ardiɗo soja en lesdi be mo soja en ndiyam hawtade be mo soja en asama. Ha fahin wodi ardiɗo hukuma police lesdi ndin wato Inspector General of Police be nanta ardiɓe hukumaji police sirru nder be yaasi lesdi ndin wato hukuma DSS be hukuma NIA. Ha yake jonde man on bo Tinubu umri hukumaji rento lesdi ndin gurtina dabareji kesi ɗi gaddata ragare soyde rento bana ko fe'ata jotta ha diwal Borno be diwal Benue be diwal Plateau hawtade be diwal Kwara. Ɓawo giidal be Tinubu ko hoosi awaji ɗiɗi, Malam Nuhu Ribadu andini tefoɓe kubaruji ha fada Tinubu holli mettam ɓeram dow soyuki yonki yimɓe be jawle maɓɓe ha o wi he'i nonnon o hokki umrore dow dole jami'en rento lesdi ndin gadda ragare majum. Nonnon bo Tinubu umri hukumaji rento majum huuda be gomna en diwe hawtade be hukumaji pamari ngam wawtugo ɓilla kan. Mr. President is
insisting and working so hard to ensure that we have peace, security, and stability in our country. We gave him. Ardiɗo leddi jinni darnde ngam tabitingo jonde jam be de'ende ha lesdi meɗen ɗo. Min andinimo ko fe'ata, nonnon bo min ɗotani umrore maako ha yillugo nokkuje bonondaji fe'i, musamman diwal Plateau, diwal Benue be Borno. Min gaddanimo rahotowol dow giidal ngal o tefi min gaɗida be ardiɓe siyasa. Issue of insecurity often is not just federal government. It involves the subunits. They are the ones who are directly with the people, especially. Billaji soinde rento laranai gomnati mobgal lesdi tan larani diwe fu yi'ugo kamɓe ɓurdi ɓadago be ummatore labbaje ha billaji ɗin fe'ata. Dole ɗum hauta hore be lamlamɓe dondonu be hukumaji pamari be gomna en. Kanjum ardiɗo lesdi umri min gaɗa, min famanimo bo kikiɗe ɗo. The president continued to direct that we should be doing that, and that's what we are able to. And we are very happy, very satisfied with the instructions and the directives given by Mr. President this evening. Iga sare lamu lesdi Nigeria wato Aso Rock, Umar Aliyu ko da Radio International be TV. Modibo Umar Aliyu a yettama haton diwal Bauchi bo. Hedi kota tadiɓe malla police en e diwal Bauchi jaɓi koɗaku ballo police en moggal leydi ko hakkilanta Bauchi e Gombe AIG Abubakar Sadiq Aliyu da Ibrahim Muhammad Junguɗo e rahotol ngol. Headquarter yan sanda en ko won Bauchi jaɓi hoɗaku ballo yan sanda en mabgal lesdi wato AIG Abubakar Sadiq Aliyu e office maɓɓe. Commissionaji yan sanda en e diwal Bauchi CP Sani Omolori Aliyu hanko jaɓi koɗaku on ɗon to ballo yan sanda en mawɗo mo lesdi wakkati mo waddani yan sanda en gilla teddinke office maɓɓe. AIG Abubakar Sadiq Aliyu mo yi ko waddi mo headquarter yan sanda en ngam mo wara mo yide e maɓɓe gite e gite ɓawo mo tubboyama kugal e diwal Bauchi. AIG Abubakar Aliyu mo yi diwal Bauchi denno maɗon diwal mako ngam bo mo wodi bandiraɓe e diwal Bauchi. Daga wakkati mo nani mo tubboyama diwal Bauchi mo etti jungo mo tori jomirawo Allah dow mo yettimo ngam nonno ɗum tubboroyimo e mo yi'a bono wuro mako ɗum tubboyimo. AIG Abubakar Sadiq Aliyu mo yi wakkati jonde mako e Bauchi to mo akkilanta Bauchi e diwal Gombe to jomirawo jaɓi mo waɗa foti bawɗi mako ngam yiki mo jippini dongal ngal ɗum yonimo. AIG Sadiq Aliyu mo sawri yan sanda en ngam yiki kala ko moyejo fu tabbitina jogake kugal muɗum hakkunde mum e jomirawo. Moyi e moyi aɓe ka haala e tana inspector general mo yan sanda en moggal lesdi o bete kun e darde mako mo dari ngam yiki mo sawrake ɓe gaɓe jogo kugal maɓɓe hakkunde maɓɓe e jomirawo. To goɗɗo nasta gongal kugal AIG Abubakar Sadiq Aliyu mo yi'i na wawi mo wardu e goɗɗum kesum ba mo waru ngam yiki mo tabbitina mo ɓesdani tadiɓe yan sanda en tiiɗal koppi ngam yiki ɓe kuwi non no hani ngam non mo wayna mo wardu e goɗɗum kesum ba ɗum mo umminanta ɓe hakkilo mo waru mo yide e maɓɓe ngam yiki ɓe keɓi pampamtiro hakkunde mako be maɓɓe. Mutanen da zan zo in iske mutane ne masu albarka kamar yadda na faɗa, mutanen kirki ne, mutane ne masu son jama'a, mutane ne masu kima, kuma suna da shugabanni waɗanda suke son al'ummarsu. Kamar yadda na faɗa, suna da shugabanni waɗanda suke son al'ummarsu. To kaga ni da zan zo wannan wuri, babban buri na shine in zo in taimaka waɗannan mutane da na samu da waɗannan albarka da zamantakewa da son al'umma da son zaman lafiya. Ni ma in taimaka. Wata dama ce Allah subhanahu wataala ya bani. Saboda haka ni babban abin da na zo da shi ba wani abu bane ba sabo. Illa iyaka na zo da niyya da buri in ƙara masu kansu jami'an tsaro na 'yan sanda mu da sauran jami'an tsaro da shugabanni da su kansu al'umma in ƙara taimakawa a samu wannan zaman lafiya ya ɗore a Bauchi da Gombe, zamantakewa da san al'umma da ke da akwai wanda na iske ya ɗore, alheri, arziki, wadata da tsaro duka duk su ɗore. Ban zo da wani kuduri ba face wannan kudurin. Allah kuma ya tabbatar mana da wannan zaman lafiya da tsaro da
zamantakewar da ke da akwai. Amin. AIG Abubakar Sadiq Aliyu wonɗon hankoma nde mo jaɓɓoto mo commissionaji 'yan sanda en e diwal Bauchi CP Sani Omolari Aliyu mo yi'i diwal Bauchi won ɗeble ko hewti mawɗe bono fulfulde jarankore entare Hausa en e Siyanko en nden nan bo diwal Bauchi wadi kerol e jihaji bono Gombe, Plateau, Jigawa, Damaturu nden nan e goɗɗi jihaji fere ngam non to jomirawo jaɓi ɓe ngaɗa foti bawɗe maɓɓe ngam yiki ɗum joɗake jam hakkunde maɓɓe. CP Sani Omolarin mo yettimo nde mo wari ngam yiki mo waddani ɓe gilla teddinki office maɓɓe ngam non to jomirawo jaɓi mi okkayo mamal ɓawo ngam yiki mo timmini kugal mako jam. Ibrahim Muhammad Junguɗo Kode Radio International Entare TV diga Bauchi, Nigeria. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe. Joni dafa en leydi Nijar to nano ton taskaran gomnati leydi ndin ɗum sorugo nyamdu dabbaji saño e nder koyɗum e nder tayre mayne soro ha diwal Difa ngam hoytinango duroɓe saɗirma nyamdu dabbaji nde e wakkatire nde sheeɗu. Dara hotol Mammani Idrissa iga diwal Difa lesdi Nijar. nde lokacire nde sheeɗu fuɗɗi hokkoygo hoore gene nde e nder ladde kamma ñamidda dabbaji bono saño e biƴƴe ɓesdi ceede e nder luuɓe. Gomnati lesdi Niger kama no wowi tajungo hurde sulane nde e jamu dabbaji ɓe puɗɗi doggingo sorgo saño e nder farashi koyɗum e nder tayre mayne sora wonde nder gallure Difa. Kokonni saño ko gomnati taski sorugo sore ko ngaye mbo huwa jika nayi ceede sifa kama sore ko e nder gendi mayne sorwa e ci'e fulatari e ngel bayli gam hoytinango waynaɓe saɗirma ñamidda dabbaji ɗum ɓe mbaɗata e nden wakkatire. Ado Musa hankone directajo hurude sulane nde e jamu dabbaji nde tayre mayne sorwa o ɓesdanimi bayanu e dow no ɓe dogginirta corol saño kon e nder farashi koyɗum. To saño wodi commune mayne ton 100 commune fulatari 300 commune ngel bayli 300 to saño dama gomnati wadde ko sabodda to hitande woɗa tayma ko waynaɓe dow dolo mardi heɓa no ƴaɓɓori ceeɗu dow ballitki waynaɓe dow majum gomnati waddi saño usti ceede ɗe ɗi sorna ko waynaɓe uste wahala waynaɓe e saño kon ko ɗuɗɓe motorto ko haɓɓe ɓe mardi jawɗi lahiya turkeɓe nder gureji maɓɓe ɗo o yo motorto ko saño ɓe ladde dama musamman ma dama waynaɓe ga maɓɓe ko wadda dama hamɓe dama nde seeɗi fuu jeene keƴata ɗo say duniya ndindi woɓɓe payi Nigéria woɓɓe payi département de nder waje gure woɓɓe payi Chadi to Chadi i Nigéria ji oni wela nam no nden no tago ummoto tarimda wi tefo e jeene toon wela tunda gomnati wadda saño kon tayma ko to wayraɓe sosai tunda saño kon seeɗe on yo gewaɗe na ɗum no ko sorte luumo jikanayi mbuwa fuu sefa kilo 50 to joni wonde lokacire iri ɗum to wari tom soranta yimɓe e are e nder hoyram sen jawɓe bonoɓe luumo mbaɗi dabare corkaki natti est ce que wodi goɗe dabare ɗe mbaɗɗon gam yigo humɓire ɗin ɗon laawiji lattode ko saño ko hewti e talaka ɓe luumo dama mayne ko min jiɗinɗa ko riɗɗi woylaɓe luumo jahata toon ha tawa saño tunda toon ko wawi andi ko wa ɗo ni i mayne gari mayne bo ɗo joni ɗum waɗi duuɓi waje noye ɗum tagu goto sorta saani kon o andi kowa dama mo mayne donc ɓeɓɓen ɓe luumo ko wostotoɓe gokka woɓɓe ceede fuu o andi ɗeɗɗen fuu bogue o andi hamɓe maadi duroɓe ñamɓe botte kokon saño kom sorata e nder farashi koyɗum ɓe kolli nango belɗum maɓɓe to ɓe mbi kokon saño kom soranta ɓe ko wallitake ɓe so sehi wajo heɓgo hoyram saɗirmaji ɗi ɓe keɓata sabodda saɗirma ñamidda dabbaji ɗi ɓe mbadata e nder ɗeɗɗen balɗe haɗon ɓesdol bayanu ɗum woɓɓe maɓɓe mbanni Kode Radio International. gaskiya shorol saani ko na belɗum pamarum nanni saboda da gimi ko ƴaɓɓode ƴamami ga mi nan elebaji soratan gomnati ko gomnati wurtoyi mi haaɓima ko fina mi yaha mimma mi sooda tsaban no min sorata ko e luumo min soda ko waje 10,000 zuwa 20 ma to giimi ko soreji kanayi sefa
kenan ɓura kama 10,000 naira kenan gaskiya gwamnati o talla hokke sare o nangani waynaɓe min nana belɗum musamman ma joni harka lahiya ho o wodi haɓɓuɓe marle mu'en ma e giɗi ɗe mboɗa jahara lahiya shora to ɓe mbaɗay harka saña ko wurtoy ko gaskiya min nana belɗum ma ko sare ma ustani mi wahalaji joni ma min nani belɗum majum min nani belɗum majum sosai ma kama sorata buhudum jikana e sefa to do wodi usta to ko takira soro ton den sareyma ɗum ustaki sareyma kera nengi to ustay wahala waynaɓe ɗum wadata sarey ɗum ustay bo sarey bo jona ñamida heɓa to sarey bo ɓesdari heɓake sosai ma iri nden de wallinde nde waddanta duroɓe nde wallitoto sosai woje ustango duroɓe ɓe billaje ɗe ɓe mbadata sabodda saɗirma ñamidda dabbaji kamma non ɗum ɓe wallitotoɓe ɓe kultina dabbaji maɓɓe ɗin i nde lokacire saɗande nde shiiɗu kerol habaru ɗum kenan Mamma Idrissa ko de radio international Abuja daga gallure Difa i lesdi Niger. Mamman Idrissa a yettama. Minon ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. to heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗitoɗi rahotoji iga ɗo suudu radio kode international wondu Abuja lamorde leydi Nigeria. on mbawa heɗitaki taskaranji amin dow matotiral amin ngal internet www.kode.net. nder taskaranji min taski waddanoyki on jemmare nde aran da taskaran RFI fulfulde kawtal koppi kode radio international Abuja. keɗite jam. lesnange ñatngi otuji pamarino tawi nder kewal fodde beldi gite nyebbam ɗam ɗo tawi bana ndiyam nder paali ha sera laabi ɗum zuwa nyebbam ko hutinirte nder otoji ɗo wadde daga Nigeria. Amadou Boubakary waddo nyebbam ɗam ɗon ɗummo ɓurna fuu ba wakkati jotta ɗo gal muubi ɗam nasta ha ɗo ngam ɓuran ɓaɗotirgo wato ɓe gider ɗam ɗummo gider ɗam nasta je asibiti woyla to goɗɗam bo ɗo tokkoro gasiga. duuɓi kewuɗi hande ardiɓe diwalu siɓato woyla kabdi sembe e dabare no ɗum darnire waddego, amma ko woni ɓaawo laati cembiɗɗum be jonde ummatore hakkunde fukaraɓe filoɓe e hutiniroɓe ɗam. ha min kam ɓurnal yimɓe je warata soda kam maymoto en kamɓe on ɗo ɓuri consommugo nebbam zuwa kam. ɗum ɗo wutana zuwa ɗo a laari yo ɗo buutu a laari éléphant to en loowi 1 litre et demi ɗo en yaha e collo plus d'une semaine ha moto to en ngari min loowi station ɗo a yi saɗi ɗon 950 800 saɗi jamu kon ɗon takkiraɓe ɓe man ha compresseur aɗo station ɗo daayi en plus bo saɗi a takka 200 a takki bakin motoji 39 a ɓuraya demiru bo ha marwaɗo ɗo sora 350 amma station ɗo a laari a déplace ha yaha station on ma yoɓan plus de 500. premiére man kam ceede wala yewɓe kuugal bo wala yewɓe nebbam man bo sari je station man ɗo ha babal feere ummugo marwa ha mora ya tawa station gotel ummugo marwa ha ya kaele si ha kaele a tawata station gotel ummugo kaele ha ya yaguwa a tawa station ha yaguwa to station jan famɗani min machine. memotirgo e nyebbam ɗam woodi batte kewɗe ha jonde nokkure ngam faddugo ummatore. gouverneur jo diwalu siɓato woyla hoosi dabare wonde nde renaka ɗum ɗo wadda fitinan meɗɗum wadgo fitina ma wato ha waɗe ke wulugo calaji wuri ɓurna wato magasin ji woni nder wuro wakkere artisanat marwa ha centre ville wuliya ɓe mbiyata kowet gal ton nebbam man ɓe cippanno ɓurna ka fuu to ɗum nde waɗi ngulu ha tona magasin man fattude on mawnde caka wuro to larbo non man préfet jo aranju man o woci décision ɓe cottini kala cippo nebbam kam fuu ɓe jaarino ha tasa manga man ton ɓe kawti ton man magasin jon woni hunde on nde waɗama be kawral e dawridal hakkunde ardiɓe e suklaniɓe waddugo nyebbam ɗam. gomnati je asibiti woyla kañum man bo ɗum mofti mawɓe on waddoɓe nebbam man gal wakkere Nigeria waɗini kadi jonde dede ɓen ɓe gewtididda haala ko larani filu nebbam man ɗo gam ɗum waro ɓe wato aynugo ɓe sewaku ɓe adilaku ɓe nden man bo ta ɗum waddani batte koma fitina. dabare on bo
nde fondatake be gonɗinki e hokkuki dongayere nastingo nyebbam ɗam nder Cameroun e non ɗum lestinay batte e ɓillaji goɗɗi ko ɗam foti waddugo nder jonde ummatore. Rufau Baba Chouaria, Marwa, RFI. Islama abba men pula ku yendu inna meden Kode radio sautu men international Kode radio on moni sautu fulbe meden Garem makedi tenjona du asli meden Jamdi joitati jemma to hiri kode fuma bitem makedi ten radio Kode international taskaram di jangi Nandi Kode radio well nana fulbe international Bapulla e wani fula to I horref international non Kode radio ludani fulbe international Habaruji Kode radio chahidi labdi beldi ndeni fu ekedi ten sautu pula ku international Kode radio on money sautu fulbe bacci do sautu Kode international durungol edemal jamudum risku siyasa duniyaru ya famu dina ma kodo Kode international tarikha baba men Shehu Usmanu bina fodio taskaram di beldi di fudo Kode international kedi temma famo yen wa inaya keji meden albarka taskaram Sudan, Chadi e Guinea, kediten Kode international. Hato fulbe Masina, Burkina Faso fulbe Mali, Cameroon e Gambia, kediten Kode international. Fulbe Futa Jalo, Futa Toro, Gabon, Benin, Garemma kediten Kode international. Dogem Madina men jagen pulaku yendu inna sana jangen durande men international Kode radio on money sautu fulbe meden Garem makedi tenjona du asli meden Pula kujena I jogen ditato sakkinen digerda didina men wala ba maji international e gonga hettiri ngonen e ton tadalen dum fewreta jabenta jamben international en dambo hunde men gidindiren chakaji meden hautem mahore men wallindiren international munyal bo en bade tato hafen mere non nonde ende ardinen jafindiren international
cusɓe international medi en baɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international semtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lasni neɗɗo fuuta to mbaɗen international jangirde hunde men kaɓɗen ha njalen ma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international kodi radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonadu asli meɗen cahubo hokkenta to solenta ɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe lesmin tatoya international ulaku joynayi hempiɗi moɓi jonde duniyaru e min bo mi sawri ɗalen maguyke international allah barkiɗin hafsatuden mo yusɓi himrende kode radio sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garem makediten jonandu asli meɗen garem makediten jonandu dina meɗen garem makediten jonandu asli meɗen. To madalla dental derga'en fulɓe lisal diwal nasarawa waɗi moftorde ha gallure lafiya lamorde diwal nasarawa heɓi yewtuduki igo oto nder ardiɓe no moftorde nden taskira bonihi. Arande inde maɗa? To inde am Abubakar Aliyu Ladan. Ɗum on noddi moftorde sukaɓe fulɓe wato lafiya ko waɗi noddi ɗum nder moftorde? To na farko mi waɗa godiya to jama'are saurartoɓe ɗum labari wato makasudi noddol jonde nene ɗum waɗi to lafiya noddu matasa en fulɓe dow no ɗum watta ɗum waytina hoore dow ko shafi matsaloliji meɗen jahayɗi to leydi meɗen Najeriya e jihar Nasarawa to ngam ɗum waytinana sukaɓe meɗen annen kamma e sauran kabiluji koriɗi gaɗanemɓe bayani e duniya gaba goo ɓe anna iri haali ɗum gonɗen e iri kamma no ɗum noddirta en e matsayi meɗen fulɓe ɗum non ɗum yowanta en na ɗum kañum jabeten ba. Alhamdulillah gaskiya fulɓe kokki haɗin kai daidai gorgodo kowa yi jama'are kawtune Kenya e anni lallai ɓe kokki haɗin kai dow wato moggal ngal ɗum noddi ɗo to lafiya. To gaskiya min gaɗi farin ciki kwarai da gaske e moggal ngal nonno ngal waɗira sukaɓe kokki haɗin kai dow bayaniji ɗi ɗum hokki e sharuɗaji ɗi fuu wala goɗɗum matsala ɗum ɗum heɓi nder hala moggal ngal ngal waɗama jam ɗum sankitake jam kamma wala goɗɗo mo ɗum nani cewa e waddi jayeya e goɗɗo ba. So noddol ngol mi noddata kanjum woni musamman matasa en meɗen sukaɓe meɗen ummoytoɓe e higoɓe meɗen e mawniraɓe meɗen en dara giyen iri wato ko yahata e leydi hanne fuu ko shafi to goɗɗum waɗi ko wi'a hunde nde woɗa ko guyka ko hocciki duniya e makamanci majjum de ɗum fu sai ɗum ɓilana ɗum pullo to sabo en ya kamata burtoɗen konen ira ɗum ko farto ko e nonno ɗum ɓalwinirta en dole enen sukaɓe burtoɗen konen ɗum ngam ɗum andita cewa ko ngole leñol e wodi bonniɓe ko ngole leñol be e wodi ɓe kirki to non enen ma fulɓe en kawtata en fu kawai du wi'a ai en fu en bonnake ba to sabo en dole burtoɗen konen ɗum ɗon hunde ɗum ɗum wi'ata en na biyu dole burtoɗen kollen sukaɓe meɗen mahimmanci wato ilmu tunda Shehu Usmanu Dan Fodiyo wi en jangedu redeme to tunda wi jangedu redeme dole fa kawten abubuwaji ɗiɗi ɗi futa hawtiɗi ande cewa lalle a taɓatako ba so noddol ngol mi noddata en so o ɗaɓɓiten ilimi
kanƴum woni wato yeeso dow ko ɗume. To noddol ngol mi noddata wato sukaɓe meɗen wonɗon ko hani kokkidiren haɗin kai, bo iri ɗum wato fuude ɗum noddi ira ɗum taro ya kamata kokkidiren haɗin kai ngam nyamen nasara dow ko yahata to leydi meɗen. To ko mi wi'ataɓe kanjum woni mi waɗa godiya, emin gaɗa godiya, emin getta ko kala ko moye suka, kala ko moye shugabajo, kala ko moye kalartiɗo jonde meɗen. Gaskiya emin gaɗi farin ciki, emin getta kowa bo Allah hora ɗum wuro muɗum jam. Allah waɗa yeeso to ɗum noddi kawrangal ko moggal ngal ɗum moftoto ɓura ngal. To madalla heɗitoɓe fuɗɗi fuu ɗo omin gaddi ragare taskaranji ɗumin taski waddanoki on jammare nde dow darde moƴƴitino taskaranji hande Ahmad Arab Aboubacar Azare, e injiniyajo amin mo jammare nde Ibrahim Iromo Dake, inde an Ayuba Lamiɗo Muñal, mbiyaymi on baale jam.